Assalamu alaikum dewerɗiraɓe miɗon yela en kirti jam. Kode radio international nangoyɗon suudu radio waɗandu ngam fulfulde e pulaku. Kala nyandere fu kode radio international waddanay on habaruji e bo taskaramji dow mita 30 iga jamdi 9 yahugo 9 e reta waktuji Niger, Nigeria, Chad e Cameroon. Sobiraɓe wondiɗiraɓe heɗitotoɓe jam hirti e moɗon kikideri hande nogas e joweenayi wayrordu sumaye hitande ujunere temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e jowi koɗo yaada bo be sappore lewru mboy ko mi wiya lewru tatabru hitanogonaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum wakkatire nde kubaruji duniyaru nder yontere nda titoɗe kubaruji majum komin taskani on. Capanɗe tati e jeenayabre ñalal leyɗe duniyaru ngam debbo leydi Cameroon hawtade e leyɗe ɗuɗe nder duniyaru ngaɗi ñalomare nden 8 lewru mboyɗo bana kuwa ɗum waɗi yabde ha nokkuje feere feere bana ha gallure Yaoundé lamude leydi Cameroon. Madame Chantal Biya dada sare hoorejo leydi Cameroon kayum on ardani wakkatire mapindire to boulevard du 20 mai. To leydi Nigeria nangugo ɓiɓɓe adama waɗi bonondaji cembiɗɗi ha nder diwe ɗiɗi nder asawere woore ɗuɗɓe wonno ko nangama ɓe ɗo tawi ha juuɗe jogiiɓe balmi nder asawere ndeɗo e non ardiɓe ɓe diwe majum gerɓi polisaɓe e soje en gal baggeje feere feere ngam heɓtugo ɓen nangaɓe. To leydi Sénégal ɗum fuɗɗama organɗo ngam cuɓol hoorejo leydi ko tammi waɗe ko nogas e nayyi lewru tatabru ndu gonɗen ɗo ɗum man fuɗɗama asawe ko bo mi wiya hoorepirɗo 19 candidat en on ɗo tawe ha daɗo majum. Hoorejo leydi ndi taweteɗo ha laamu Macky Sall tamma yalɗirgo ha cuɓol majum ɓawo wadgo bakin laamuji ɗiɗi. On jaɓɓama ha wakkatire nde kubaruji duniyaru nder yontere jogiɗo labangal Rufau Baba Shori non bo ha hawtuki e sakkuki ɗum biyeteɗo Shoaibou Gambo jone bo ɗum kubaruji labɗi cahiɗi nder maƴƴande yitere. Keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere feere ngam ta on daɗe. Fodde ko puɗɗen kubaruji meɗen kadi en ɗo cembiɗina ɓenno tamaluka en meɗen ɓe leydi Cameroon no ɗiɗo ɓen majum do'i ha nder asawere ndeyɗo Cédric Ndumbe mo jalama be biyeteɗo Baki ñalomare 7 lewru tatabru ndu gonɗen ɗo e non biyeteɗo Francis Nganu kayumbo jalama be Joshua mawdeɗo 8 lewru tatabru kadi ɗum jagaji jagawu do atake jagawu konde fu kadi ɗo mari sembe muɗum e bo ɗo mari cuusal muɗum Francis Nganu e Cédric Ndumbe ɗum tammi latugo belɗum ha wattam. Puɗɗen kubaruji meɗen ɗi leydi Cameroon be andinamwol ngol sallu suklanandu laarugo lewru e hakkilango gal wakere ndeɗo ha nder leydi Cameroon kadi salluduɗo ɗo andina ummatore julɓe ɓe leydi Cameroon kikiɗere alaɗɗo on ɗum ɗo laara lewru ha nokkuje feere feere to ɗum yindu ɗum latan jango altine ɗo 11 lewru tatabru latan goore lewru sumaye e non kadi to lewru majum mo yi'aka bo ɗum heppidinan lewru wayrutu sumaye ha balɗe 30 e non ñalomare salasa 12 lewru tatabru latan goore lewru sumaye ha wakkatire ndeɗo kadi en ngala kubaruji tawon dow laarugo lewru majum en lortan nder kubaruji amin garanɗi patakol ngol waɗama be
be biyeteɗo professeur Souleymane ñalomare jowi lewru tatabru ndu gonɗen kubaruji goɗɗi ɗi leydi Cameroun nder asawere ndeɗo banko anduɗen ɗum 31 April ñalomare nde leyɗe duniyaru ko wolwanta haala debbo hitanugunaji ɗiɗi e nogas e nayi ɗo nder kawtal jawɗinen potal hakkunde rewɓe e worɓe ɗo on laati kalimawol dow muɗum on ko leydi Cameroun hawtani leyɗe goɗɗe ɗe duniyaru ngam waɗugo 31 April ñalomare nden nde debbo nder diwe sappo ɗe leydi Cameroun ndi fuu mari kaywe e galluje ɗum waɗi julde cembinde e non yelwataji ha nder yontere cembinde nde e rewɓe majum rewɓe ɓe leydi Cameroun laati marɓe hikma bawki e non bo anduɓe dedei jahargal kuuɗe ngam wallititgo ha ɓantal leydi Cameroun seɗɗa be seɗɗa kadi ɗum ɗo yerɓani soyde potal ngal ha sera ngam hollugo bawki e non mboɗirka jahargal kuuɗiragu hakkunde rewɓe e worɓe hunde on kadi ha duuɓi caliɗi ɗum laatino ɓillaji cembiɗɗi ha daldal julde boulevard du 20 mai gallure Yaoundé ñalomare jewitati lewru tatabuɗo ɗum biyeteɗo Chantal Biya dara sare hoorejo leydi Cameroun kayum on ardani wakkatire cembinde nde yabde ko rewɓe ngaɗi wariɓe daga nokkuje feere feere hakkunde jagorle e babɓe kuuɗe kawte e ko nandi e majum ɗum wari kadi timmini asawere cembinde nde waɗugo ngewta ekkitinol e kuuɗiɗirago hakkunde rewɓe ngam bo kadi ɗum sembiɗina jahargal jonde maɓɓe ñalomare majum mo timminama be kikkiɗere nde judde cembinde be gimmi pijirle e gamarle ha nokkuje feere feere nder diwal wayla leydi Cameroun jagorɗo halfitinaɗo layɗe e jonde dabbaji on majum andini kadi mbelengam muɗum be jahargal taskaram ko waɗama ha ladde haɗande nde faro ɗum holli jawabuji cembiɗi ko waɗama ngam aynugo dabbaji taweteɗi ɗon ngam haɗugo bo make en fiɗugo dabbaji ɗin no ayniteɗi ngam botaɗi majja Jules Dore Ndongo on man waɗi gilla cembiɗga ha nder diwal wayla leydi Cameroun e o yelɗiri to nokkure witende Voko nder jongore faro majum babal ngal laatingal cembingal masin ko ɗum mari ujune 330 hectare ji e non ɗo mari nowole feere feere ɗe dabbaji laatiɗi bo caɗɗi nder leyɗe Afrika e leyɗe duniyaru bana bani layɗi ciwi e ko nandi e majum ɗo tawe ha nder ladde haɗande nde faro kubaruji nder asawere ha nder diwal Adamawa himɓe 10 on ko tetinama be honankoɓe ɓe yepri witende Bir ñalomare nasande ko bomi wiya alhamisa ɗo ha nder diwal ngal ɗum laati himɓe on nanganoɓe ha nder arrondissement mbe ngan ha enon tuɓoro nder diwal wayla leydi Cameroun baginno lewru ko ɓe ngaɗi ha juuɗe ɓen jogiɓe balmi ha ladde nde Benue ɓen halluɓe joginoɓe majum ƴami ceede ɗuɗɗe ngam bo ɓe jofte amma ɗon man waɗaga ñalomare jeweɗiɗi lewru tatabuɗo dedei jamdi 11 nangue on honankoɓe ɓe yepre nde lieutenant colonel Joseph Okunaka ardaniɗo yepre jowapre nde Bir diwal Adamawa be kuuɗiɗiragu ɓen doka en kadi ɓe ngaɗi taskaram cembika ngam nangugo ɓen jogiɓe balmi majum e non balmi goɗɗi bo jaɓtama ha juuɗe maɓɓe e kuje goɗɗe bo ɓen detinaɓe giidi be gouverneur jo diwal Adamawa Kildadi Tagiyeke Bougar mo sembiɗini kuuɗe ɗe honankoɓe ɓen e non doka en wallitan ɓe honanke en majum e non o siftonori taskaram dawla leydi Cameroun be aynugo marɗi e jonde ummatore kubaruji nder yontere ha diwal fombina ɗum hokki jawabu ha kiita on sous-préfet ɓoymajo mo nokkure wiitende Lukonje duuɓi 10 ha saare fursina on kadi ko ɗum waɗani biteɗo Frank Darling Iyon e banga mbarnoɗo ɓiɗɗo debbo wundiɗirawo muɗum biteɗo Lydien Taba Pukarajo marɗo bakin duuɓi 23 ɓawo nde ɗum waɗi wiɗo ha ñawodu tondu honankoɓe gallure e bolova lamorde diwal fombina leydi Cameroun ɗum anditi kanko on mbari wondiɗirawo mako majum hunde nden ko watno bo boliɗe cembiɗe ha lewru joɗiɗabru hitano junaji ɗiɗi e nogas to gallure kribi diwal fombina leydi Cameroun. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere feere ngam ta on daɗe minon madiroɓe emin gondi be kode radio
kubaruji Kode Radio International don famtina don finditina don welnana ummatore ngam wonde be mabbe ngam ta on dade. Minirooɓe fuu min accaka ha ɓaawo kala wakkati fuu min ɗo tokki Kode Radio International. Kode Radio International. Kala yoloma fu daidai in jamdi 7 yago 7 be reta jamma miɗo nana kubaruji Kode Radio International. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Mino ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meden Allah wallu demgal fulfulde be pulako. Kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. On dokkita kubaruji duniyaru nder yontere on gettama e watan gwamina kilo ndilden ha leyde goɗɗe kubaruji ɗin puɗɗen be leydi Chadi ɓawo ko horejo leydi ndi taweteɗo ha laamu hakkunde wo Général Mahamad Idriss Déby Itno jaɓi yownandu ndo kawtal daldal siyasa be jambiyaji fere ngam bo o laata o candidajo maɓɓe ngal wakere nde e rewɓe bo ɓe kawti nder kawtal gongal biyetengal rewɓe be midi wato ɓe ɗon gondi be Mahamad Idriss Déby Itno ɓen man kawti ko yahanta bakin million 10 cede francs CFA nyalomari salasa salinde ɗo ɓe mbi kadi ɓe mballiti candidajo maɓɓe ha cuɓol tammingol waɗe ko 5 lewru jowabru waranduɗo kadi million ji ɗin 10 ɗon majum hokkitide ha Général Mahamad Idriss Déby Itno ngam bo wallitira ha wakkatire nde orgal e on jagoɗo arandejo succès Masra kayimbo darnama candidajo be kawtal jambiyaji goɗɗi ha nder leydi Chadi majum nyalomare asawi 9 lewru tataɓuru hitanoji ɗiɗi e noggas e nayi ɗo to gallure jammira lamude leydi ndiɗo. Kubaruji nder asaweri. To leydi Tunisia ɗum ɓeddi ceede ndiyam kutinirteɗam wato ndiyam labɗam ɗon man laati daga go'ore lewru tataɓuru ndu gonɗen ɗo ɗi sababu ɓeddugo ceede ndiyam majum laati ɗum ɓillaji be hokkere ko tawete ha wakkatire nde ɗo nder leydi Tunisia majum ɓe mbi bo ndiyam taweteɗam ha siga e nono ha pakanɗe ɗon majum lesti masine e ngam majum on kadi dawla leydi ndi ɗo hoosi anniyaji ngam ɓeddugo bakin geɓe 15 dow temerre ceede ɗe e yoɓgo ndiyam labɗam ha nder leydi majum amma ɗon man laranayi bakeje ɗen ɗe ɗo waɗa gal gilla beldi gite ko wiyete tourisme e bo gal wakkere nde waɗugo dimde jahali kawteɗe waɗugo ɓangdal e kawteɗe demitirle e gal wakkere nde ngawnde. Kubaruji nder yontere ha leydi Sudan woylari kaɓe ko ɗo waɗe hakkunde honankoɓe cembiɓɓe ɗiɗo Général Abdel Fattah al-Burhan e non Mahamad Dagalo ɗon man ɗo wadda ɓillaji cembiɗi e non bo batte muɗum laati mawɗum ha nder jonde ummatore hande bakino nduɓu on ko habre nden fuɗɗama e ɗon man jañi bo waddugo weelo bana ko meɗay yi'ego nder leyɗe duniyaru ɗon man andinama nyalomare alarba salinde ɗo be ardaniɓe gal wakkere nde kawtal leyɗe duniyaru suklaniɓe nyamandi ko o wiyete PAM ha ɗon majum ɓe mbi kala komo fu wakkatire nde ɗo hakkilo muɗum ɗo hooti ganda habre hakkunde leydi Israila e leydi Palestine ha nokkure wiyetende Gaza ardaniɗo PAM majum andini kaɓe ɗen ko ɗo tawe ha leydi Sudan jañi waɗugo ɗakki bakinno millionji 18 ummatore ko ɗo yida be weelo cimbingo masin ha wakkatire nde ɗo to leydi Sudan woɓɓe ma ɗo tawe ha ɗakki babe ɗi kaɓe majum leydi ndiɗo ko ɗum fuɗɗi kaɓe hakkunde Général Abdel Fattah al-Burhan e Mahamad Dagalo hakkunde soje en ɓe dawla e non bo ɓen jogiɓe bali majum wakkere wonde ɗum fuɗɗino tawon ha laamude leydi majum Khartoum e bo ɗum hawti be nokkuje luttuɗe nder leydi majum ɓurna majum fu laati ha nder berniji haɓe nden yettima bana ha nokkure wiyetende Darfour gal woylari muɗum ɗakki 19 on ko mbarama nder habre majum hitande salinde ɗo ha nder gallure Darfour.
ha leydi Palestine hoorejo leydi Guinée Bissau Umar Sissoko Ambolo on majum yottino nyalomare altine salinde o yiidi be hoorejo leydi Palestine Mahmoud Abbas ha gallore e Ramallah ha yottugo mako hoorejo leydi Guinée Bissau Umar Sissoko Ambolo jo'ini tawon no pindi ha do yenande hoorejo leydi ɓoymajo mo leydi Palestine Yasser Arafat hoorejo leydi Guinée Bissau ɓawo ton yiidi be kudiɗirawo mako mo leydi Palestine e non ɓe mbolwi do habre nden tawedende hakkunde leydi Israila be Hamas en to nokkure wetende Gaza. Mahmoud Abbas gal muɗum mo holli kadi belenga muɗum ha Umar Sissoko Ambolo be yigode de darde Guinée Bissau ha wakkatire nde ɗo ko ɗum ɗo tawe be ɓillaji cembiɗi ha dow ummatore leydi Palestine. Kubaruji nder asawere joɗen ha gal leydi Palestine majum habre hakkunde leydi Israila e ɓen witeɓe Hamas en no to leydi Palestine no limgal soyiɓe yonki ɓiɓɓe leydi Palestine ha bangde Gaza ɗum man yotti ha bagin 3,400 daga ko ɗum fuɗɗiti habre nden ha lewru sappo abru hitanojonaji ɗiɗi e nogaso e tati bana ko andinama be limgal jagorɗo halfetinaɗo jamu bandu leydi Palestine ha nder wakkatiji ga en jiɗin no bakin Japan en juwinayo on ɓiɓɓe leydi Palestine ko mbarama e non temere Japan en joƴiɗo woɓɓe bo o nawnaɓe leydi Israila ɗo tokkitini sakkingo banni muɗum ha Gaza ko yahanta 3,400 e himɓe sappo on ko sowi yonki be habre e ndeɗo ɓurna majum fu laati ɗum rewɓe e non bo ɓikkon pamaron ko lutiɗon majum ɗo tawe bo 1,700 e himɓe temeɗe joƴiɗo woɓɓe bo nawnaɓe daga joɗiɗi lewru sappo abru hitanojonaji e nogasi tati bana ko andinama be ardiɓe leydi Palestine majum ha wakkatire nde ɗo ɗum ɗo tawi be buridal ngam darnugo habre nden tawetende ha Gaza sakko ma ha yottugo wakkatire cembinde wato lewru sumaye buridal ngal fuɗɗama daga nyalomare alat salinde to gallure Caire leydi Misra en non kawta leydi duniyaru oni andini bo babe ɗuɗɗe on ha leydi Palestine tammi yidugo be ɓillaji ɗi weelo ɓawo habre nden bakinno lebbi jowi. Kubaruji nder yontere to leydi Rwanda Paul Kagame hoorejo taweteɗo ha laamu on majum mo suɓama nyalomare asawe ɗo bana candidajo cuɓol hoorejo leydi be jambiya biyeteka FPR taweteka ha laamu ardaniɗo leydi ndiɗo marɗo bakin duuɓi 50 ɗaɓɓitan kadi laawol heɓugo laamu muɗum nayaɓu bakin duuɓi joɗiɗi cuɓol hoorejo leydi tammi waɗego 15 lewru joɗiɗabru Paul Kagame wari ha ardungal leydi ndiɗo 24 lewru tatabru hitande ujunaji ɗiɗi ɓawo ko latino naibi hoorejo leydi e non jagorɗo halfitinaɗo dental hakkunde hitande 1994 yottugo hitande ujunaji ɗiɗi majum e o latino bo hoorejo mo kawtat leydi Afrika hakkunde hitande ujunaji ɗiɗi e 13 yottugo hitande ujunaji ɗiɗi e 19. to leydi Burkina Faso himɓe jowo on ko sowi yonki non ɗiɗo bo nawnaɓe be nawɗum nyalomare alarba ɗo jowigo lewru tatabru ɓawo fukkugo pirowal ha gal funange leydi majum bana kubaruji andinaɗi be jagogal soklaningal dimle jahale e do'ande pirowal ngal waɗama ha wakkatire nde ngal ɗo ƴumma ha daldal piroje diapaga ngal ɗo taskano dillugo ha nokkure witende Fadangurma be bakin himɓe joɗiɗo ha nder magal ha wakkatire nde ɗo ɗum jowuka fu sowi yonki non ɗiɗo bo nawnaɓe be nawɗum e ɗum maɓɓiti wiɗum ngam andugo ɗume on laati ha sababu fukkande pirowal ngal ko jañi bonondaji bana ɗin. Kubaruji nder asawere hakkunde leydi Nigeria e leydi Russia jagorɓe halfitinaɓe kudiɗiragu e leyɗe goɗɗe Russia e leydi Nigeria ɓen majum giidi nyalomare alarba ko bo wiya jeslare salinde ha gandure Moscow ɗum laati kadi ngam lartugo deydey jahargal kudiɗiragu hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi ha garandum leydi Russia tokkitinan waddugo wallide muɗum ha nder taskaramji ɗi leyɗe Afrika e non bo nder leyɗe duniyaru ngam de'itare e non bo be wallitidgo ha nder jonde jam e de'ende ha gal diweɗe Sahel e Sahara e non bo wallitan leyɗe taweteɗe gal ɗon majum ngam heɓugo sembe muɗum gal wakkere nde kuuɗe honankoɓe e ko nandi e majum ɗo on kadi ko andinama be biteɗo Sergei Lavrov jagorɗo halfitinaɗo kudiɗiragu e leyɗe goɗɗe mo leydi Russia jonde nde gewta hakkunde jagorɓe halfitinaɓe kudiɗiragu leyɗe goɗɗe hakkunde leydi Russia e leyɗe Afrika
poliga tammi waɗego ha socci nder lebbi garanɗi. Kubaruji nder yontere. Joɗen be kubaruji ɗi leydi Nigeria majum amma bo ɗum laati kubaruwol mettugol jogiiɓe balmi nangi ummatore bakinne sappo e gelle ɗum laati ma fukaraɓe ha nokkure wietende Gidamba Kuso ha nder diwal Sokoto nyalomare asawe jeenayi lewru tatabruɗo bana ko marɗo jangirde majum mo Liman Abubakar gonɗini limgal man ha ɓen suklaniɓe ɓe kisal o andini ɓen man ngari nyalomare asawe ɗo deidei jamdi gotel jemma ha nder jangirde majum e bo ɓe nangi taweteɓe ɗon majum bakin sappo e gelle. Jogiiɗo boliɗe polisaɓe nder diwal Sokoto Ahmad Rufayi andini ha saare jangirde majum ɗum yerɓino bo polisaɓe. Hunde bana nden waɗama nyalɗe ɗiɗi tan ɓaawo ko ɗum waɗi bonondaji goɗɗi cembiɗi nyalomare alhamisa ko ɓurata bakin 250 on fukaraɓe woɓɓe e janginoɓe ko nangama ha jangirde cakare enan bo jangirde famarde wonde ha nokkure wonde wietende Kuriga nder diwal Kaduna. Hunde nden laati kadi mettenga be gal bakkeje feere-feere nder leydi Nigeria ndi fumaari. To leydi Senegal orngal fuɗɗama nyalomare asaweɗo joenayi lewru tatabru ha yotta jonte ɗiɗi wato asaweje ɗiɗi. Candidat en bakin sappo e jowenayi on nder maɓɓe goto debbo on ɗo tawe ha daɗo ngam cuɓol horejo leydi ko tapmi waɗigo 24 lewru tatabru hitande jonaje ɗiɗi e 24 ndu gonɗen ɗo. Anya jo'ingo nyalomare 24 lewru tatabru ɗo bana wakkatire nde cuɓol majum o hosama alarba salinde ɗo be horejo leydi Macky Sall e on man tammai darugo ha cuɓol majum ɓaawo bakin duuɓi 12 ha adunga leydi ndiɗo be laamu mako bakin no ande ɗiɗi bana ko tawete ha nder tuginorde leydi ndiɗo o fotai fahinno darugo cuɓol ɓaawo ko Macky Sall yelɓititno wakkatire nde cuɓol majum ko jo'inama arande ha 25 lewru ɗiɗabru salindu ɗon man jañi waddugo bonondaji gal bakkeje feere-feere e wankoje e ɓaawo ton sarwitinordu tuginorde e sali jabgo yelɓititki majum. Horejo leydi ndiɗo Macky Sall waɗi bo jonde nde bolidal hakkunde ɓiɓɓe leydi majum e ɓen man dokkino nyalomare ɗiɗi lewru 9 ngam cuɓol horejo leydi amma wakkatire nden gonɗinaka ɗum 24 lewru tatabru on ɗum tammi waɗi ko cuɓol horejo leydi wakkatire majum ko Ousmane Sonko lundankejo cembiɗo leydi ndiɗo tammai yalɗirgo. Kubaruji nder yontere. Gal wakkere nde mboɗirka nder leyɗe duniyaru mayramjo ɓurduɗo woɗgo nder leyɗe duniyaru hitande ndeɗo ɗum laati biteɗo Kristina Pliskova ɓi leydi Czech kayum on kadi e suɓama bana debbo ɓurduɗo woɗgo nder leyɗe duniyaru on man suɓama kadi ha yeeso ɓi leydi Pologne biteɗo Carolina Bielawaska. Mayramjo ɓurduɗo woɗgo mo leydi Botswana biteɗo Lesogo Shombo kayum on kadi laati ɓi dunde Afrika mo yahi dayɗum ha wakkatire nde cuɓol ngol cembingol ngam mboɗɗika nder leyɗe duniyaru on man ɗo tawi kadi nder nayo ɓurduɓe woɗgo nder leyɗe duniyaru e o laati bo kanko on no ɓuri woɗgo nder leyɗe Afrika. Ha moftode cembinde ko waɗama to leydi India leydi Cameroon gal muɗum ɗum biyeteɗo Julia Samanta mayramjo ɓurduɗo woɗgo ha hitande jonaje ɗiɗi e 23 leydi Cameroon kayum on kadi ɗon no tawi nder 40 ɓe leyɗe duniyaru. Kubaruji nder yontere. Ha wakkere nde joftal balli ardaninoɗo kawtal ngal jagaji ɗi teranga leydi Senegal Aliou Cissé on majum tammi tokkitingo ardango kawtal ngal. Kubarul ngol ardinama be ardaniɗo gal wakkere nde humpitiragu saldu suklanandu tamre nde kos e leydi Senegal biyeteɗo Saydou Sané on man kadi mo ardanino kawtal ngal ha ɓe kosino kawgal leydi Afrika tan jonaji ɗiɗi e 21 ha leydi Cameroon hokkama fayin anyaji kesi ngam waɗugo leydi Senegal heɓa lawol yottugo ha kani tan jonaji ɗiɗi e 25 e bo fayin heɓugo yaago ha kawgal windere tan jonaji ɗiɗi e 25. Aliou Cissé fuɗɗan kadi hitande muɗum sappo après ha ardungal jagaji ɗi teranga leydi Senegal. Kubaruji nder yontere.
yontere. Gal wakere nde joftal balli majum sappo itatabri fijo leydi Afrika ɗon man maɓɓitama daga nyalomare mbawte juwitati lewru tataɓuɗo to gallure Accra leydi Ghana. Wakkatire wonno cembinde masin ko tammi waɗugo bakin yalɗe sappo e jowi e fijo gal bakeje fere fere ujine jowo on ɓiɓɓe leydi Afrika wari daga leyɗe ɗuɗɗe masin. Leydi Misra e leydi Nigeria kanje on tan jalɗiri ha wakkatiji caliɗi ɗi fumaji ha yottugo hitandere ndeɗo. Leydi Misra gal muɗum kayum on laati leydi ɓurɗundi heɓugo gettoje ha ko sali nder fijo majum ɗe leyɗe Afrika ɗo mari bakin gettoje ujunere temeɗe jowi ko e nogas nder maji ɗo tawi temeɗe jowi capanɗe tati e jowenegam fu ɗum o kangeri. Leydi Nigeria kayum bo ɗo tawi ha ɗiɗaɓum ɗo mari gettoje ujunere temeɗe tati e nogas e jowi ko nder maji ɗo tawi temeɗe nayi e capanɗe joyiɗiɗe fu ɗum laati kangeri. Leydi Afrika fombinari kayum on ɗo tawi ha tatabre be bakin gettoje ujunere capanɗe jowi e nayi. Leydi Algeria ɗo tawi ha nayabre be bakin no ujunere e nogas e jowi-tati gettoje. Leyɗe bakin nayi on tan kadi ko meɗi heɓugo jalorgal ha kawtal fijo majum ɗum laati leydi Misra ko ɗum mari bakin no jowiɗiɗi. Leydi Afrika fombinari ɗum mari tati, leydi Nigeria nde gotel e non bo leydi Tunisia kayum funde gotel. Fijo Afrika majum tammi timmineko ha nogas e tati lewru tatabundu gonden ɗo. Min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku. Kala wakkati fu deydey jamdi jetati yago jetati e reta jemma agogo Nigeria, Cameroon, Niger e nanta Chadi min ɗon gondi e Kode Radio International. Non bo jamdi jeeɗiɗi je UTC yago jeeɗiɗi e reta. Miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Kode Radio International dedei jamdi jetati yahango jetati e reta jamma agogo Nigeria, Cameroon, Niger e nanta Chadi. Non bo jamdi jeeɗiɗi yahango jeeɗiɗi e reta agogo UTC. Kubaruji Kode Radio International ɗo wela amin. Kode Radio International. Peti fatako mo leydi Guinée Conakry inde gimol gol wallo fowtoɗa kayum on kadi ɗo ɗofta en ha wakkatire ndeɗo nde kubaruji duniyaru nder yontere sobiraɓe wondiɗiraɓe Rufa'u Baba Shwariya hawtade e Shoaibou Gambo wiyata wonno janginen dorende men ngam yarugo nokkuje meɗen yeeso. On jarama. Aduna kosai, wala foto